gila nyande alarba ɓennuɗo o e saha wote goomu halfinangu sariya suudu dosgal leydi Sénégal lural e ko fati e ngo waylo dosgal ina jokki ha hande boni kala ina huccindiray e jayndiyankoɓe e nder leydi ndi e wiide biyaɗo yo yurnita golle ngal dental kamɓe ɓe jaggi ko ngoɗo waylo ko ngam ustude doole hoorejo leydi ndi Aminata Touré li nga xam ne d'accord nañ ko ci dialogue bi ñu dellu meɗen jiɗi yewtade toɓɓe ɗe enen fof en nanodiri e kalidal ngal doskal leydi ko jeeyi goto fof ko ɗum waɗi e jaɓtade député ɓe hoorejo leydi ndi wi'i wonde jeeɗe ɗe waɗete e nder référendum ko kanko ƴettata holnde ɗum yuɓɓinte kañ lay organiser référendum. El Malick ko hoorejo suudu sardiji Sénégal tawaɗa e landa Pastef o wi landa mabɓe ala ko waɗi so wona rewde eɓɓande adduɓe nde laamu ngu ete golle mabɓe fof ina jaadi e sariya leydi ndi a meeɗa nande neɗɗo ina wiya nde eɓɓande yadani e kuule leydi ndi suudu sardiji ndu jaɓi ko bindol ngol suudu ɗosgal yurniti ɗum kay galdigal ɓurani ɗum ko jiiɗa e ɗum ndeɗo eɓɓande ummori ko e société civile hoorejo leydi windi hoorejo suudu sardiji jabti ɗum rewi ko e goomu min batti hen wayloji ɗi holko waɗi yimɓe ina kaala e ko fati dartagol leydi ndi hande subaka he députéɓe leydi ndi ina nodda ngam godde waylo dosgal Sénégal e jonde hubtodinde